Eyyo. Wa bashir, habru, alladina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Haalan ɓe mbeltinaaɓe. Ene amilu salihat, ndutti ngolli golleeji moƴƴi. Ene njuula farillaaji, ene njuula naafilaaji. Haalan ɓe anna lahum, ene woodani ɓe jannatin sardiŋŋaaji. Jannatin sardiŋŋaaji leɗɗe e koɗorɗe ɗe ngannduɗaa gonɗe to aljanna. Koɗorɗe ɗe ngannduɗaa tajri, ene doga, min tahtiha, e les mumen, al anharu, pisinaaji. Pisinaaji ndogata les. Koɗorɗe ɗe ngannduɗaa pisinaaji ene ndoga, ndarotaako. Ko yaa tan. Weltinɓe kamɓe waɗooɓe ɗum ɓe, eɓe njogii ɗum, so ɓe ngaroyi. Gollooɓe jamirooje Allah, ngoppi kaɗe Allah, juulooɓe, hoorooɓe, hajjooɓe, waɗooɓe umraaji, askooɓe jawɗe mum, e jahooɓe jihaadi fi sabilillahi, ko ɓe. Gattooɓe, sakkotooɓe, miskineeɓe, ko ɓee ɗo naatata aljanna. Yo Allah wattu en e maɓɓe. Kullama ruziqu minha, kala nde ɓe ñammina to aljanna, e ɗeen ma sardiŋŋaaji, min samaratin, e ɓesnoore, rizqan, arsike, kala nde ɓe ngaddana heen, masalan, aɗa anndi de pomme, sa naati aljanna, o sahaa e sahaa fof pommuji ngarat. Manngooje ngara. Eywa, mandarine ara. Pamplemousse ara. Aɗa anndi de guyaab ara. Sahaa e sahaa fof wooda ko ari. Wonaa noon ɗi ga guyabu ciccuɗi ɗi, wonaa ɗin. Wonaa limoŋaaji lammuɗi gonɗi ga ɗi, ɗi ngalaa aljanna. Ko limoŋaaji belɗi. Ɗi ngalaa guri. Orange ara. Sahaa e sahaa fof wooda ko adda. Ɗum noon, kullama ruziqu minha min samaratin. Kala nde ɓe ngarziqina heen e ɓesnoore. Qaalu, ɓe mbiya, haza alladi ruziqna min qablu. Minen kay elli, nde manngoore kay elli mi heɓi ɗum jooni jooni. Allah wi alaa. Wonaa noon. Allah wi wa utu bihi, ɓe ngaddane ɗum. Arsike o mutashabihan, ene nanndi to bannge mbaadi. Kono sa memi, jiida. Sa addanaama pamplemousse, a ƴakki, wela, wela. Ngaddanɗaa kadi hono ɗum kadi. Mbiya, i, ngadɗo pamplemousse kadi, jooni mi ƴakkino hono mum. Ɓe mbi, waɗe hunuko tan ƴeewa. Mbaɗa e hunuko, mbiya, alaa, e ndeke nandu tan kono jiida. Eyyi, ko noon. O wi, utu bihi mutashabihan. Eɓe ngaddane ene nanndi. Ko to bannge mbaadi, kono dakamme jiida. Walahum, ne woodani ɓe, fiihaa, to aljanna, azwaajun, suddiiɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe e kala ko nefni. Mbimi kala ko nefni, Allah ene laɓɓini ɓeen rewɓe. Wiyaama ko rewɓe aduna. Sabu wiyaama rewɓe aduna ɓuri yooɗde huurul iini en. Wa qad warada, haalaama, anna kulla rajulin, kala gorko, yuzawwiju, anani, arba'ata, yuzawwiju bi 4000. Kala gorko, so naati aljanna, ne rokke 4000 mboomri. Wa 8000 ayyimin, e 8000 diwo. Aɗa anndi, wa mi'atu hawra, e 100 huurul iini. Kala gorko kam pamaro ko resi, to aljanna ene resa ɓe rewɓe. Ene daña 4000 mboomiri, e 8100, e 100 huurul iini. Kala naatɗo aljanna kam ne daña ɓe. To nawliigu welde ma to, hare alaa, ko alaa. A waɗi ni alaa, jinngani o alaa. To woni. Eɓe laɓɓina fiilayru, ɓe piilotaako. Ñitte ngalaa, kaatte ngalaa, ɗum alaa to aljanna. Aljanna jippinde alaa, wonde reedu alaa, jibinde alaa. Ko ñaametee toon ko, e ko yaretee toon ko, wonaa pour heege. Ko yaretee ko, wonaa pour ɗomka. Ko ñaametee ko, wonaa pour heege. Alaa, ko pour dakamme tan. Sa ñaami, a haarata. Sa ñaamaani, a heyɗata. Ɗum woni aljanna. Mbimi sa ñaami, a haarata. Sa ñaamaani kadi, a heyɗata. A yaltoyta. A taarotaako, a ñittotaako, mbimi a haattotaako. Debbo jibinta, fiilotaako. Mi weldima taw. Ga welaani. Weli ɓooyde noon, ga ne weli ɓooyde noon, kono welaani kam. O, sa yii to annda ko tawoyta. On siiraani feewi. Ɓe maayata, ɓe ñawata, comci maɓɓe ndappata, cagataagal gasata. Ɗum woni aljanna. A maayata, a ñawata, comcol ma seekotaako, a naywata.